Bismillahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, caggal julde e Nelaaɗo Muhammad, ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde faaɗere jonde aajo, jonde weltaare, jonde yiɗi, jonde hakkunde giɗo e giɗo. Omo jooɗii jonde nde, omo jooɗanaa jonde, oto jonde jooɗa. Holi banndiraaɓe tawtoraaɓe jonde ɗi sahaa min jooɗii jonde, holi hitaande min jooɗii jonde nde, holi nokku kadi mo min jooɗii jonde nde. Ina jooɗii hannde ne yeewta jonde jooɗaande ko mbaawi mon sehilaaɓe mon renndaaɓe nguurndam aduna hade balɗe. Ina jaggee daaɗe golle ko min Ba Geele Danngaar e miñam Ba Demmba Danngaar. Ina jaggi e daande gitaare e miñam en Ba Huseyni Demmba Jaañ. Ina yeewte jonde jooɗaande. Gorko e Jaa Dalle Birama Sow, Gelaajo Alfa Kay Mamoudou Demba Ariara, Wulli Asko Hoota e Piri Anta Moussa Samba Laddo Ga Jaɓɓilo Fernooɓe Ndema Teddini Ngaynaaka, Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata o Pullo hannde ɓe jooɗi jonde sukaaɓe. Aan e yimɓe ma, e sehilaaɓe ma e bannda en. Ɓii pullo keɗotooɗo innde maaɗa welto. E ɓii pullo kadi keɗotooɗo bannda o welto heen. Min weltiram jonde jooɗaande nde Pullo Ba. Et c'était moi, l'an 2012, ɗo e capitale Mauritanie, nokku biyeteeɗo Nouakchott. E galle gorko pullo kan o bonnaani pulaagu o Jallo Samba El Tooba. E galle ne wiya Arafat mi seedinno. E tawtoreede kadi yiɗɓe sehilaaɓe e yaadiiɓe. Tawa kadi ko ɓe renndaaɓe nguurndam aduna kala e sahaa, ko haanɓe teddinireede jonde. Tan bele heɓe kan ƴeewa se ñaage ñaage bonaani jikko wolaani yeeso. Wa Moussa Adama. Ina jooɗi ne tawtora kase ɗo, pullo wiyetee Wela Bawɗi Yaaja Liwaano Arɗo ɓii Arnaajo mbi golnoo Maam Ñande Saare Kaynawa. Ba Tijjaani Ab, Jool Bonaani Rachid Mankaani Tero Soro Yamɓe na ɗo tawa nafa tawe nafa utte umta haaju pullo bawɗo fiyande e ngaynaaka. Yo ana jooɗi ne tawtora kase ɗo na teddire mo jonde. Jallo Saydu Amadou Saydu, Saydu Tokara Mamou Jaje holla ɓurɗe felleri yo cuuki bonaani jikku bonnata jikku. Ko pullo kanɗo ina jooɗi ne tawtora kase ɗo na no teddire jonde. Ni Saydu Ousmane, noddirteeɗo Saydu Tullo. Dimo nafo naflo nano nantino bawɗo bakilo lam subhanahu wa ta'ala pullo ana jooɗi ne tawtora kase ɗo. Ina haa teddire mo jonde. Gorko e nduyeeji Demba Daado Arsuku Fooli kiite ɓale de ɓuri winndinaade. Cettoowo kuɗi ceektoowo kayitaaji Aminal Muminina, ceerno ñaagotooɗo Allah jaɓo. Ba Umar Soro, Woɗeeri Jala Siide e ñawnda ñalaaɗe. Pullo ana jooɗi ne tawtora kase ɗo. Billal Birama Jiide Rebbe ngo wassitaake ngaari jimmeere joɗom fooli makkaaba jontaano joom saha 40 siri gontuɗo e needi. Jeewo jewni o nayi ngari baali nootiiɓe ko waliyaaɓe jibina. Jeewo Jallo Samba Yel Toobal. Jallo Mooli Samba, debbo pullo ana jooɗi ne tawtora kasen ma. Ɓiɓɓe moƴƴuɓe tedduɓe jinnaaɓe. Jallo Fatimata Sambayel, noddirteeɗo Ɓoƴƴe. E Jallo Seynabu Sambayel, Jallo Mariama Sambayel. Minen ɓe hannde tawda, nde tawnoo aduna ko jiiɗaa ko e meeɗi tan haari alaa e mum. Ko hoɗi ma fof wayni ma ko juri koddi o ko daña ko waase ko bonɗo annda. Ba. Sa noddi kam min Ba Geele Tangare, miñam Ba Demba Tangaru, Ba Huseni Demba Jaaja wi min ngare haa njeewten. Ina haani tan wallahi min njooɗo min njeewtuma haa no haaniri ni. Sabu addi mo nafoowo nafloowo nanoowo nantinoowo baawɗo bakkiliiɗo e Laamɗo subhanahu wa taala. Pullo mo bonnaani, jolngo bonnaani, ooro bonnaani ren. Ko heewi no wiyee ni tawee ine bonni heen gootel. So bonnaani jolngo bonnat ooro ngo, so bonnaani ooro ngo bonna ren. Nan. Ñalaaɗe ceerndi worɓe so wonaa ɗum ko wonnoo ko ine heddi. Abbotooɓe, abbotooɓe, wallahi abbeteeɓe, abbeteeɓe. Ba Abdullahi Abou Samba Oumar Pullo Albarka. A yidde wonde ɗoon e fodde wonde e haande wonde fof ko wonde ɓuri. Mi wi'ima huunde fof e aduna ko yiɗi arde. Ko yawi yiɗde yiɗaani walla tawa yiɗaaka. Ko tagi 124 annabi ɓurni Muhammadu bun Abdullahi bun Abdul Muttalib, karamallahu wajhahu, teddungal Allah waɗa yeeso. Alaa fof ko saabi ɗum ɗo sona tawa ko yiɗi o, Pullo Ba. Partout so eɗen kaalda e Ba Abdullahi Abou Samba Oumar Mariyata Ñañe walla Biddi Filleeri o juuɗe. O wi alhamdulillahi rabbil alamina Allah, caggal yettude Joomiraaɗo subhanahu wa taala joom baawɗe o. En jooɗodiima jonde aadi, jonde siwoyneere kaset laan 2012. Min Ba Geele Dangaar e miñam Ba Demba Dangaar, Ba Huseyni Demba Jaañ. O wi démarré kaset o. Pulaagu kaalaaɗo hakkunde debbo pullo e gorko. O wi ma 10 000 uge, 10 000 mbuuɗu koye weltaare wonde banndiraaɓe ko beltiɗo Pullo Ba. Aduna e ñalaaɗe tan, a waɗi jikku ma, so dimo wiyaama waɗi jikku mum, ɗum ɓetini jikku o moƴƴaani Pullo Ba. So jikku ma haalaama hannde a mettinta. Ba. Aduna e ñalaaɗe tan. Tan bele heɓe kan ƴeewa se ñaage ñaaya dogaani ñalla wuri waani ñaagotooɓe jamde taƴuuri jamde jam ñalla waalo. Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata, so en jooɗodiima min mbakliti gaaci min ngarte o morso pulaagu o annditi. Ba Tijjaani am, jaje holla firɗi felleeri o cuuki bonaani ko ɓawlaani yeeso. O wi tembere haala Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar, kayitol 1000 ugiya, findiri mum e weltaare wonno banndiraaɓe ko belti loole baraka. Aduna e saha, saha ma o bonaani mo nafa o naflo o nano o nantino o baawɗo bakkili lam subhanahu wa taala. Ali barka na ɓaddi ko ɗo keɓata ko e meere meere so ɗum gollaani nanta. E sa nani njehen to hanki wallahi to hanki welno. Sinno tawino kolli wambaaɓe ɗi koɗi nayi ɗi ngonno, so ɗi coynima ɓe sukaaɓe worɓe fof ɓe jooɗodaaɓe ɗo hannde haani koɗi kuura. So min jooɗiima yeeso ma min koɗi njaru, wallahi njaru o majjaani. Sabu njaru noddi ko ñalaande. A bonnaani to wiyetee Ɓokki Jawe. A bonnaani capitale Mauritanie, a bonnaani dixième région. Noon yaari haa yewti leydi funnaange nokku biyeteeɗo Ñooro Sahel. Mbele heɓe kan ƴeewa señaake ñaage bonaani jikku ɓawlaani yeeso Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata. Wi sarte julli wuuri la 2011. O wi no laaɓi kadi wallahi koye nder galle he. Ɗo e nokku meɗen biyeteeɗo Nouakchott, leegal ana wiye Arafat Morso o ƴeewa. E yeeso kadi sukaaɓe worɓe fulɓe rewɓe fulɓe jooɗodaaɓe ɗo ɓe. E dow innde Diallo Moussa Adama. Voilà. Ba Moussa Adama, jamɗe taƴoori, jamɗe jam ñalla waala. Wi Saydou Ousmane, mbele heɓe kadi ƴeewa se ñaage ñaage dogaani yallo ɓiri waɗi ñaagotooɓe. Ba Oumar Soro, ɗo Cetto kayitaaji Amina keɓino jaggu aliyana tagaaji Allah mo waytaani annabi. Jallo Saydu Amadou Saydu, gooto e Jalli Jeeri, Tiwalli Waali, Jambadi Saba Laamu, Demba Yero Jam. Ba Tijjaani Ar, arɗo ɓii arnaajo, o yimɓe ko wonino maamu ñande saare kayna. O wima Ba Demba Dangaaru, Ba Huseyni Demba Dia e jagane mo juule wuuri. L'an 2011. Kayitol 1000 ukiya, 1000 mbuuɗu ko e beltiiɗo kanko Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar, no Ba. Ba Moussa Adama kalten dimo nafo, o wi mi salminiima. E dow innde Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata. O wi so ya arti kadi e l'an 2011, Ba Abdoulaye Abou gorko pullo jooɗanaaɗo jonde siwo e nder kaset. Wallahi ina haani kalden. Jallo Saydu Amadou Saydu. Dimo nafo naflo nano nantino baaɗo bakkilo e Laam subhanahu wa taala. Ba Tijjaani Abdou. Ba Adama Idrissa. E Jallo Jibi Haruna. Ñaama 500 ugiya tawa ko belteeɗo Ba. Aan ɓure sangeteeri ɓure ñande kala. Yo ñande kala ɓure maaɗa. Dimo nafo naflo nano nantino baaɗo bakkilo e Laam subhanahu wa taala. Albarka wona. Jallo Saydu Amadou Saydu, gooto e Jalli Jeeri, Tiwalli Waali, Jambadi Saba Laamu, Demba Yero Jam. Gorko pullo, mi salminiima. Isa jooɗodiima e Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata. Ba Moussa Amadou. Ba Moussa Adama e Ba Tijjaani Abdou. Jallo Samba Amadou, Samba Bona, Samba Jogo Pare o. Dia Alassane Paate. E denndaangal kadi jonde jooɗiinde nde, ɓii pullo beltotooɗo. Ñaama 1000 ukiya, 1000 mbuuɗu e weltaare wonde banndiraaɓe fof belti Seydi Jallo albarka. Woto bonto Allah. Wi Saydu Ousmane noddirteeɗo Saydu Tulli. Wi sa jooɗodiima e Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata, wallahi o weltiima. Wallahi ko sehil ko giɗo, ko mawniraaɗo kadi. So on jooɗodiima jonde siwo e nder kasen ina haani o welto heen. Sukaaɓe fulɓe ɓe, sukaaɓe wambaaɓe ɓe, ñaami 500 ugiya, 500 mbuuɗu tawa ko belteeɗo liiɗo fof. Wonaani jikku bonnata, jikka ñaggiri paɗɗoori jamɗe jam ñalla waala tawa nafa tawa nafa wonde uttaani. Albarka ñande kala. So yooɗi wiyetee ko hay pullo, so suusi wiyetee ko hay pullo, so moƴƴi wiyetee ko hay pullo, so pullo moƴƴi waɗi ko wonaa laawol. Wonaani jikku bonnata, jikka jamɗe saɗi ko jamɗe jam ñalla waala albarka. A yidde wonde e fodde wonde e haande wonde fof, wallahi ko wonde ɓuri. Toujours en kalda e pele heɓe garƴe wase e ñaage e ñaaƴe. Wonaani jikku bonnata jike tawa nafa tawe nafa wonde umtaaji Ba Moussa Adama Uwi Sarr te Dia Abdoulaye Siley Baydi ina haani o welto en. O wi ina wayno a yettiima tiri yimɓe leydi aynaaɓe nayi. E dow innde Ba Oumar Soro, Dia Abdoulaye Siley Baydi, Dia Abdourahmane Kilo ñangiri faɗoori jamɗe jam ñalla waala dimo nafo e urtoɗo e ladde. De Bulla Yero, Bulla mo haɓetaake, haaɓata, haalata, silata, ñama kala ke ñaagotooɓe. Gorko pullo paltotooɗo ñalbi moƴƴi nda ine weeɓe haala weeɓaani e golle ñande saka jeeri. So Alassane Bou. Kayitol 500 ugiya, 500 mbuuɗu tawa ko beltiiɗo. Albarka Ba. Tan pele heɓe garñe wase ñaage ñaage ñangiri paɗɗoori jamɗe jam ñalla waala. Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata. O wiiɗo Ba Moussa Adama haali haala muɗum haa jooɗi ɗo. So leetere winndaama no haani waɗe tembere. O waɗa kayitol 500 ugiya. 500 mbuuɗu ko tembere, tawa ko beltiiɗo pullo albarka. Ay, so mi arti noon, Dia Abou Siley Baydi mejjitaaɗo. Dimo nafo naflo nano nantino bawɗo bakri lam subhanahu wa taala. A yoti Dia Abdoulaye Bacca. Arɗo ɓii arnaajo ɓe golno maam ñande saare kayna. Albarka ñande kurel daw. Mi rokku ma mi addan ma ine weeɓe haala weeɓaande e golle. Toon jiiɗumi e Dia Samba Isa Loyel Samba heewa ndunnguuji. Samba mo haɗata ɗawata bonnata jikki Allah bonaani jikku mawlaani yeeso janngaani ɗuɓe kaddaaka. Mi rokkiima nayi e nder nayi. Mi rokkiima joyi. Toon jiiɗumi e Dia Adama Mboodi. Arɗo ɓii arnaajo ɓe kolno maam ñande saare kayna. Gorko pullo bonaani jikku mawlaani yeeso haɗata ñama kala jeeñaako toon. Aduna ko meeɗi haari alaa e muɗum. Kaari meeɗi wiide ɗum, kaari meeɗi waɗde ɗum, kaari meeɗi jogaade ɗum, alaa ko ardi ma so wonaa laamu Allah ko bonɗo annda. Toon jiiɗumi e taaniraaɓe daɗi haarande e moodi haarande. Daɗi rewaani woote moodi yara cippaɗam woni baban Hammadi mo jiggotaako to bawɗi wuro mo dañi wuro seeɗa joota mo waasi wuro daanaaki. Ba Moussa Hamad Demba Diallo. Wuro Ba. Albarka ñande kare Mbuur Sénégal. Ɗoon jiiɗnoomi e Ba Simba Hamad Demba Diallo. Demba Pullo suttima leppi leydi o e golle mum ine kaale. Wallahi mo gollaani hay huunde haalantaaka hay huunde walla haale. Ba. Hoddu wayi kono livre ni, so a udditi livre maɗa aɗa jannga, janngata ko ko winnda heen ko. Ƴeew so min kocci golle amen ɗiɗo ɗi moƴƴo wonno, wallahi miɗen ƴeeta. So kase ɗo hooti leydi Sénégal, pulaagu taweteeɗo toon. Hakkunde ɓiroowo e gaynaako, hay gooto min ngoppaani innde mum e yettode mum pullo ma. Toujours noon Sane Kili Gara Sin arɗo ɓiye arnaajo ɓe kolno maam ñande saare kayna. Bonaani jikku bonnata jike tawa nafa tawe nafa golle wurtaaji. Pullo miijiiɗo ko boni ko boni. Ko bonaani kone ma bono laakaari ɗum so wonaa laamu Allah ko bonɗo annda. Hannde so min jooɗiima yeeso ma Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar miɗen ƴeewta inchallah min ngaɗaani ko min kaali. Sabu hannde ko yewte e ma ko timmata. Min kaalan huunde e ɗum. Ko jiiɗaani heddi waɗde kana ine heddi welde Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Wallahi ko weli Allah waawi ɗum hay gooto. Ko woni sababu min mbi'ima so min jooɗodiima e ma hannde min ngaɗaani ko min kaali. Sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe raneeɓe taweteeɓe ɗo e nder Nouakchott, ɓe kaɗata ɗawata bonnata jikke Allah. Janngaani wurduɓe kaddaaka. Ba Moussa Adama, arɗo ɓii arnaaji ɓe kolno maam ñande saare kayna e Ba Tijjaani Abda. Dimo nafo o naaflo o nano nantino o baawɗo fattulo e laamu subhanahu wa taala. Jallo Saydu Amadou Saydu, gooto e jalli jeeri tiwalli waali jambari sama laamu Demba Yero Jam. Alhamdulillahi ɓe sukaaɓe worɓe fulɓe kala e sahaa miɗen koowi jooɗodaade jolle ñaam golluuje. Hannde kadi mi jooɗodiima e fulɓe haanɓe. Lii Saydu Ousmane, noddirteeɗo Saydu Tulle dogaani ñallo ɓe riiwaani ñaagoto. Ɓural noon ko jiiɗa ko e ndondu. Barke muyne, ñalaande soode, so ñalaande kaalaama, joom ñalaande na miijo ñalaande mum. Ko alaade ñalaande nde miijo yumma e baaba. Pullo Ba. Ba Abdullahi Abou Samba Oumar Mariyata janngini faɗɗoori jam de jam ñalla waala. Wi sa arte l'an 2012. Fulɓe Biiri Baara Bañƴe e Beleeri Bantinŋeeje Baaba Ɗuro Hoto Ngal Saare Dom. Ba Moussa Adama, Ba Tijjaani Abda, Jallo Samba Amadou gooto e Jalli Jeeri Tiwali Waali Demba Samba Laamu Demba Yero Jam. Ma taw so ɓe wii ɓe taw ko ni ɓe ina haani wallahi ɓe ndimbanami koyɗe jaati. Kono Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata wi sa arte 2012 ina haani ƴeewtiden. O wi ma kayitol 1000 ugiya, 1000 mbuuɗu, hakkunde ɓiroowo e gaynaako bannda banndiraaɓe ko beltiiɗo. Mbele heɓe garñe waase ñaage ña e dogaani ñalloɓe riiwaani ñaagotooɓe. Ba Tijjaani Abda. O wi mi salminiima de, ko aadi bil aadi salaade aadi ɓuri firtude aadi. E dow innde Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata, Ba Moussa Adama, Diallo Saydou Amadou Saydou, Saydou to Garam Mamou Diagne, holla firde felleri wa cuuɗi. Gorko pullo calminiroowo kaalisaaji mawɗi, bismortoɗo yeeso laamu. Babou Soro. Ni Saydou Ousmane. E Diallo Samba Amadou. O waɗa kayitol 1000 ugiya, ngelooba ina wonde e caandu mum, wonna banndiraaɓe ko beltiiɗo ko ma. Dogaani ñallooɓe, riiwaani ñaagotooɓe, jamdi taƴoori jamɗe jam ñalla waala. Aduna ko meeɗi tan haa yela e muɗum. Ni Saydou Ousmane noddirteeɗo Saydou Tulla, docteur Wasɓe Ñaatigi nan ni. Cukalel keccel sooɗi juuɗe muɗum haa laaɓi ina ñaamda e mawɓe. O wi so leetere winndaama de ina haani waɗe tembere. 500 ugiya ko tembere ko beltiiɗo pullo albarka. Diallo Saydou Amadou Saydou, gooto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jambari, Safallama Demba e Jamba Jembe walla Mbaaja Mamma ko nanantaake. O wi so leetere winndaama waɗaama tembere na haani waɗe signature. 200 ugiya ko signature, yo ɓe mbelto ko beltiiɗo Seydi Diallo albarka. Ñaama noon wiyetaake bisimilla. Mbele heɓe garñe waasa e ñaage e ñaaƴa. Ba Moussa Adama o wi Ba Geele Dangano mbimomi naam. O wi wona mbiɗa mi ko l'an 2012. Mbimi goonga, ko l'an 2012 mbimami. Diallo Samba Amadou. Ba Tidiane Abdou. Ba Oumar Soro. O wi ma 1000 ugiya, 1000 mbuɗu ko e weltaare. Wonde banndiraaɓe ko beltiiɗo pullo albarka. Gorko pullo mo dogaani ñallooɓe, riiwaani ñaagotooɓe. Tawa nafa tawe nafa wonde e humto haaju. Aɗa miiji ko boni ko woni. Wonaani ko ane ma bon, alaa ko addu ma sona laamu Allah ko wonɗa ɗum. Yidde wonde, fodde wonde, haande wonde fof, wallahi wonde ɓuri. Aduna way kono sinamaani, huunde fof ko waɗaani, wallahi film muɗum yalta. Anndi mi wi'ima minen min ngonaa nelaaɓe Allah, kono ko min nelaaɓe yimɓe. Ko dimo golli ko, wallahi ɗum mi woni ko min kaalata. Mi aadanii pulaaku, inchallah, Joomiraaɗo subhanahu wa taala o aadanii kam. Hitaande adde kala, wallahi, ma mi ƴeewan sukaaɓe worɓe fulɓe, rewɓe fulɓe, morsooji kesi ɗi keewaa hoɗeede e leydi. Mi yewtira ɗum pulaaku o heɗoo. Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata, gorko pullo, mi salminii en. E dow innde banndiraaɓe makko rewɓe o yawaaka. Ba Aissata Abou Samba Oumar. E Diallo Rugi Yero. Diallo Aissata Yero noddirteeɗo Cilo Nooto. So Penda Hammadi noddirteeɗo Penda Faati Billal Birama Jinere ɓe ngostaaka ngaari. Wiyetee Ngelo Mbaɗi si yaɓɓa jaaruuje naaɗo. Ba Jabil Oumar Dem Faati Belal. Noddirteeɗo Jaalalo Nooto. Nan, pullo kano bonnaani pulaagu o. Diallo Fatimata Samba Yel Toɓal noddirteeɗo Ɓoƴƴe. O waɗa 1000 ugiya. Jogiri mbuɗe dow innde haalaaɓe ɓe mbelto ko belteeɗo Pullo Ba. Ba Moussa Adama Joƴe holla duɗe felleri wa cuuɗi. Wonaani jikku bonnata jikki. O wi so leetere winndaama waɗaama tembere. Ina haani o waɗa signature. 200 ugiya ko tembere, yo ɓe mbelto ko beltiiɗo Pullo Ba. Albarka. Toujours eɗen kaalda e gorko e nduyeeji Demba Daaɗo artuɗo fooli kiide male de ɓuri winndinaade. Tan winndi looti winndana looto. Haɓe Allah jigga jala jiima e ɗereeji. Ba Oumar Soro, o wi mi salminiima Pullo Ba. E dow innde Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata. Ba Moussa Adama. Innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaama kayitol 1000 ugiya. 1000 mbuɗe weltaare man no banndiraaɓe ko beltiiɗo Pullo Ali Barka a waɗi jikku maaɗa. Kanko Ba Oumar Soro arɗo ɓii arnaaji ɓe koolino Mamu Ñande Saare Kayna, o wi haa jooni wallahi en ceertaani e jonde. Mbiɗa juurana heen cuddiiɗam. O weltinira ɗo cuddiiɗo makko, mo o yawaaki hay saanga Allah gooto. Jeewo banndum gorko, So haɓi Abdullahi Billal Birama Diine rewɓe ngoccataake ngaari debbo pullo kaanoowo bonnaani pulaagu. Téléphone soni hakkunde amen to e Bundu Dun leydi aynaaɓe nayi. Ɗo e Nouakchott Allah jooɗiimi. Mi rokkiima ɓii nagge baageere taggaano weeɗa haala weeɓaani e kono. So. Dia Saydou Siley Baye. Dia Abdullahi Siley Baye. Seernal seernaaɓe tikka Allah tikka moƴƴo deftere o ndo alluuji. Ba Abou Soro. E Ba Abou Soro. Inɗe maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaama 1000 mum. E weltaare tawa ko belɗo makko Ba Oumar Soro Pullo Ba. Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata wi so leeɓuli hiɗere fooɗaama. Ina haani wallahi ngon buɗi ko yitere. O wi ma 1000 ukiya 1000 buɗi ko tawi ko belɗo. Allahu akbar. Yidde wonde noon e fodde wonde e haande wonde fof ko wonde ɓuri. Toujours eɗen kalda e Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata. Wi sarde l'an 2012. O wi alhamdulillahi rabbil alamina, Allah hande jaati miɗo welti. Kanko Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata jooɗaade Ba Gele Dangar jooɗo, Ba Demba Dangar jooɗo, Ba Ousseynou Demba Dia en jooɗo, Ba Yero Dangar jooɗo. Wallahi o dañi plaisir e weltaare. O wi Ba Yero Dangar naati jonde nde jooni o tawtoraama kase ɗo. Toujours de ɓuya tan bisimilla mooɗon sukaaɓe wambaɓe kase de. 1000 ukiya 1000 mbuɗe weltaare mon no banndiraaɓe ko beltiɗo Ba. Toujours eɗen kalda e Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariyata. O wi sa arte ñande taaɓe leydi aynaaɓe nayi. Wallahi a ŋarɓitiimo jaati, sabu a hooti leydi ba makko. Ba. O wi pulaagu jooɗiiɗo e faaɓe kadi heɗo yaade kase ɗo hakkunde ɓiroowo e gaynaako. O wi so kase ɗo hooti leydi Sénégal. O wi so o yettiima ɗo wiyetee Ɓokki Jawe. O naata nokku biyeteeɗo Taaɓe, ɗo morso o ƴeewaaɗo. Jallo Ibra Amadou Bayal, wiige rewniinge, wiige ndaa Ba Gele Dangar o aani miña en. Nde wi ɓe haala weeɓaani e golle, o pullo min ƴeewani morso o. Ba Siley Amadou haɗaani ɗawaani bonnaaji kala, bonnaaji ka ñama kala jeyi ñaagotooɓe ɗi wona fof ɗo len. Ba Moussa Demba Fouta arɗo ɓii arnaajo mo ɓe koolino Mamou ñande saare kayna Pullo Ba. Ja Ali Mulle Koli, haɓetaake, haɓata, haalata, sirata, ñama kala jeyi ñaagotooɓe. Ba Samba Abdoul noddirteeɗo Lippol, janngiri faɗɗo jamɗe jam ñalla waala. O wi ɓe sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe reneeɓe ɓe tawda jaati. O yeƴƴitaaɓe hay saanga Allah gooto. Inɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ukiya, 500 mbuuɗe weltaare. Pullo Ba. Ay so mi arte Ibra Amadou Bayal ñande meɗen e Taaɓe. Ba Siley Amadou mi yeƴƴita ɗum ñanngiri faɗɗo jamɗe jam ñalla waala. Arɗo ɓii arnaajo mo ɓe koolino Mamou ñande saare kayna gorko pullo pulaani reedu mettaani ñaagaade. Mi yettoyo Peri Anta Moussa Samba Allah doga jam ilo. Fernooɓe ndema teddini ngaynaaka wulle asko hoota e ƴaawdal e Birama Sow e Gelaajo Alfa Kay Mamoudou Demba e Yaar. So Amadou Samba Hawa ñande meɗen e laanaaru leydi aynaaɓe nayi. Sa nani ngelooba rokketaake e Sénégal a araani laanaaru. Mi rokkiima ngelooba, mi rokkiima wiige ɗo galle baabam ɗo. Ɗon tawnoomi Soorugi Samba Hawa, kullu nefsin jaayi gatil mawti. Debbo pullo suttima leppi leydi hokki golle mum ina kaale. E so Faati Samba Hawa, so Jeynaba Samba Hawa. A yoti so Hammadou Alassane, ñande mbalka bano, leydi aynaaɓe nayi, curooji carooji, diwnooji ñaali, jingol si jomumen kaɓaama kanji mbiyetee nayi. Ja Alassane Baate kalte. O weltini jonde jooɗande banndiraaɓe makko rewɓe. Ja Aminata Faati. Ja Fatimata Faati. E so Aliou Demba. Ba Samba Mamoudou. Jallo Hammel Abdoulaye. Jallo Saydou Amadou Saydou. Ñaami kayitol ɗe sa o ƴettawa ko albarka. Jallo Saydou Amadou Saydou kalten bele heɓe kadi ƴeewa se ñaage ñaaji. Ɗum ko dogan ñalla ɓe riwani ñaagoto. E dow innde Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata, pullo jeewteeɗo, e Ba Moussa Adama, Ba Tijjani Abdou, Diallo Samba Amadou, Ba Samba Mamoudou, Diallo Hammed Abdoulaye. Innde maɓɓe ñaami te sawgiya, tawa ko beltiɗo pullo ari baara. Aduna ko meeɗi tan haali alaa e mum. Gorko pullo mo haɗata, hulata, fenata, firtata, aadi Allah bonaani jikko, walaani yeeso, janngaani, udduɗo gaddaaka. A yidde wonde e fodde wonde e haande wonde fof ko wonde ɓuri. Pullo Ba, aɗa woni ɗo woni ɗa bonnaani gonɗaako. A yii ñaam golluuje maaɗa e ñama kalaaje e ñaagotoɗo e ngasata. Min kaalan huunde heddo huunde tawnoo kala ko jiiɗa ene heddi waɗde, ene heddi welde Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala. Wele lawa min to hay gooto. Mi fee kam ɓoose kam ina waawi wonde laamu walla wona mbaawka. Kono ko ma mano mi cigil waawa wonde. Hannde so njaru hoɗaama ɗo, njaru o majjaani.